Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya boɓe pular Arab, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. En calmini kala fof jeeɗo video garen hande windande men ko faati sifaji. Ɓalejo, al aswad, danejo, al abyad, boɗejo, al ahmar, bulajo, al azraq. Ɓalejo, al aswad, danejo, al abyad, boɗejo, al ahmar, bulajo, al azraq. Ɗo ko sifaji wonande hunde ɓalwunde walla hunde rawunde, hunde wojjunde walla hunde bulɗunde. Joɗɗo, fate mbadi. Joɗɗo, aljamilu. Cofɗo, alqabihu. ɓutto, addahmu. cewɗo, annahif. Joɗɗo, aljamil hunde yonde. Cofɗo woni alqabih, foti ko neɗɗo cofɗo walla hunde goɗɗum cofɗum mbiya alqabih. ɓutto, addahmu. cewɗo, annahif. Njolo, altawilu. daɓɓo, alqasiru. malaɗo, assaidu. malkisaɗo, ashaqiyu. woni so jolɗi mbiya tawil, ɓutti ɗi si raɓɓi ɗi mbiya alkasir. si hunde ko malande mbiya assaid. si ko hunde malkisaɗo walla neɗɗo malkisaɗo mbiya ashaqiyu. hande ɗum woni windande men ko fati e geɗe sifaji. foti ko neɗɗo ciftoɗa walla ko goɗɗum ciftoɗa fof ene sella walla mbira ɗum koko ɓawli walla koko wojji walla koko ranni. hande ɗum woni windande meɗen. kala fof mo waɗani abonné ene wawi wadde abonné chaine he ngam kala vidéo ji ɗimin mbaɗata mbawa yettadema tawa koye ɗon e ɗon. so sa waɗi abonné tan a waɗi mimi hulde wonde dow nde. kala fof ko ɓen mbaɗi chaine he tan ma yette ɗon e ɗon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.